Jaynede ɓe garti ha joni e o mo ganduɗa ko duttugol teddungal Bruno Diatta ndeysan maître Abdoulaye Wade omo siftora wonde nde Abdou Diouf yaltata paale noddumo wimo Ablaye nanganam teddina omo ganduɗa ko Bruno Diatta ko ɗum woni sababu omo ganduɗa ko Bruno Diatta ɓooyi toon to palais présidentiel. L'observateur convocation du conseil municipal de la ville de Dakar ce samedi, salle jeu de l'État contre Khalifa. Ɗum noon ko yewti ha joni e battungu ganduɗa kay ina foti ha joni yuɓɓinede nder tonto mairie mo Dakar. Ɗum noon ha joni hollitama ko Macky Sall kay woni tan koye wadde jeu walla mbiyan tan ha joni woni koye tuufade ɓeɓe ganduɗa kadi ko wondiɓe Khalifa Ababacar Sall saabu hewɓe noon jiiɗa yo batu yuɓɓine toon ko yewti ha joni e toɗɗogol maire mo Dakar. Wona ɗum ko noon kamɓe noon ɓe mbi conseil municipal o kañumne ma wat toon délégation muɗum haysino kay laamu ngu yiɗa ɗum e siftinde kanko président Macky Sall o wino o yiɗi ha joni tottude mairie o ko ɓeɓe ganduɗa ko coalition tahaw Dakar. Wona ɗum ko eɗen jii hen e jayde nde natal omo ganduɗa ko Barthélémy Dias. Kanko Barthélémy Dias noon omo woni hakkude ñawoji ɗiɗi mbete so tawi o yeehi toon to tribunal de grande instance haalete toon ko outrage mo wannoɓe fade magistrat ji walla haalde toon ko Ndiaga Diouf hujjikinantoɓe Barthélémy Dias ɓe mbi ɓe jiiɗi haalde ha joni koko yowiti ha joni e outrage oɗon magistrat. Eyon jayde hori des échos. Olel les échos ngam ha joni tekkinde nden que le Sénégal commande des fusils d'assaut aux USA. Ɗum noon ha joni ko fati e sembinde nden que e kisal leydi ndi laamu Sénégal ma watta commande ganduɗa taw ko fetilaji ɗiɗi fetilaji ganduɗa kadi ko pattam lami sa yi natal ngal Baba Hamad ne huɗɓini ɗum noon ene jeeya ɗiɗon fetilaji witeɗo M4 e M4 A1 ɗum noon tigui ko toon Sénégal sodat ɗum toon to dowlaji dentuɗi kowona ɗum ko noon maɓe ciifen kadi contrat ngam ha joni sembinde nden que leydi Sénégal. Wona ɗum ko 2 semaines walla mbiyen ko jonti ɗiɗi heddi hakkude pottital Sénégal e Soudan du Sud. Ɗum noon wonata ko 13 nduɗo lewru octobre tigui. Wona ɗum ko ɓe mbi stade Léopold Sédar Senghor oɗo saaha ina hantoreni saabu noon ko diƴƴe goni toon ko gasɗe kadi goni toon. Wona ɗum ko mbalis woni toon wadde stade o kadi ina saltiɗi no fewi no fewi no fewi. Wona ɗum ko kadi ina waɗi ha joni kadi pelouse o kadi fewani saabu noon ko heewi hen koko ɓuuri. Ɓe garti ha joni kamɓe jayne nde ko yewti e kalis mo ganduɗa laamu Sénégal yaltini ɗum ko faati ha joni ɓeɓe ganduɗa ko ɓesgol mumen jooli ha joni e bateau le Joola. Kamɓe noon nde ɓe namda holto ɓe mbaɗi ɗeɗon koppereje saabu moni kala heeɓino fodde ha joni million ngaji sappo. Goto biyeteɗo Mamadou Diatta o wi nde o heeɓi oɗon kalis o udditi ko bitik kono noon bitik o ɓooyani yani omo ganduɗa notorto ko MD ne wawi wonde Mamadou Dia walla Mamadou Diallo eko nandi hen o wi nde o heeɓi kalis o nde kanko o resi ko rewɓe ɗiɗo kono noon nde kalis o gasi rewɓe tiggu mbagson mumen jalti. Omo ganduɗa wiyete ko Mariama S kanko noon o wi nde o heeɓi oɗon kalis o wanno ko commerce o soodi manam ko heewi omo yeeya kono noon kadi oɗon commerce ndeysan wattindaki yaade Baba Hamad. Le quotidien. Jayde le quotidien à mètre et demi. Ɗum noon caggal nde omo ganduɗa ko ha joni ko maître Abdoulaye Wade fotti omo ganduɗa ko Madické Niang toon to Doha. Kanko Abdoulaye Wade noon e Madické Niang ɓe jewti ɓe jejjiti ha joni fitinaji mabɓe oɗo saaha noon eɓe beldi ha wuro kono noon ɓe mbi so tawi ha joni yimɓeɓe ina jiiɗi ha joni kadi deedere jokka hakkude Abdoulaye Wade e o ganduɗa ko maître Madické Niang hoto yimɓeɓe kal ko yewti e candidature Karim Wade walla ni plan B. Ɗum noon yo asi ha joni ubbe e ngan sanga noon kanko Abdoulaye Wade omono jaggi omo ganduɗa ko Madické Niang no fewi. Wona ɗum ko kamɓe jayde le quotidien ɓe mbaɗi ko natal omo ganduɗa ha joni ko jagorɗo kalfinaɗo kala ko fati kay ha joni e ndema hono Papa Abdoulaye Seck kanko noon o notima ɓeɓe ganduɗa ko wiyannoɓe Sénégal wawa dañde haraduru manam autosuffisance en riz. O wi Sénégal ina wawi ɗum Afrique foof ni ina wawi ɗum ɗo hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas so tawi peeje darnama hen Afrique ina wawi ha joni remde maaro ha ni wawa kadi ha joni yaltin ɗum caggal keeri muɗum. Wona ɗum ko Sénégal kadi ha joni so tawi fewnama ganduɗa kadi parcelle ɗi ganduɗa nokkuji demeteɗi. Ɗum noon Sénégal kadi ina wawi ha joni dañde haraduru to o toon banggue. Wadde jayde enquête holko noski ɗum. Jayde enquête ɓe gatti koye fannu goɗɗo Baba Hamad toon to Beede An la bombe écologique toon to Beede An. Ɗum noon teskonoma yimɓeɓe jaaha toon gam ha joni wadde ataya jooɗo jewta mbaɗa ha joni kadi sorti. Ɗum noon Allah e place o yodde
kono oɗo saaha noon place o ina tunwi ha wona seeɗa hay colli ɗi ganduɗa ina jahatno toon kañumen kadi jeggi oɗon place Allah e saltidde ina waɗi kurjuru foof dal ne saltidi kamɓe noon ɓe mbi eɓe ƴeew ko wiyete ko appel d' offre bawɗo kay ha joni lawƴude walla fitta oɗon place ha laaɓa gam yimɓeɓe kadi ha joni mbawa artude toon no hannirta ni wona ɗum ko ɓe gatti ha joni kamɓe jayne nde ɓeɓe ganduɗa ko witeɓe les camionneur kamɓe noon eɗen gandi ko grève tigui ɓe mbanno yidde mabɓe koyo kuugal ngal ganduɗa ina haaɗiɓe wadde surcharge oɗon ngal ɗum kuugal yo itte taw noon koye espace UEMOA so wona ɗum kamɓe maɓe jokku ha joni hofgo juuɗe mabɓe ko hanki tan ɓe joddima omo ganduɗa ko Mouhamed Boun Abdallah Dionne hono horejo jagorɗe kono noon Mouhamed Boun Abdallah Dionne ko haali ko henanakiɓe kamɓe noon ɓe mbi ha joni koɓe jokka ngoɗon hofgo juuɗe fewnude no moƴƴi kono toppitade e ɓuuri jaadi coftal balli toon gasnirten mondial de basket Sénégal Espagne à 19h les Lions pour une qualif historique en quart de finale ɗum noon ko hande tigui ƴewete so tawi ha joni baroɗe deweɗe ɗe dowla Sénégal ma ha joni mbat qualifié quart de finale eɗen gandi ɓe mbaɗino ha joni jalore nde ganduɗa saabinoma polgu Afrique foof walla mbiyen manore Afrique foof e ngan sanga noon baroɗe dowla Sénégal Astou Traoré e wondiɓe muɗum kamɓe noon maɓe kawru hande Espagne ɓe ganduɗa kañumen tigui mbaɗi organisé oɗon coupe du monde to banggue basket ɗum noon ko sanga waktu sappo e jeenayyi 19